saare bibbe fulbe ando dine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to jal to jofana to silla jongto to wuduro to ali wuri to kedele to sadela ko on takusan jula ha e der galle cerno ali wa to gijulone ko tari dum kala ene ciyay gardidi kabruji men to lidi mauritanie commission halfinabe ko faate rewindade pele mohammed hula abdul aziz saha abdino lidi din e odo saha joni be ngoni koy linkide ngam yidde yitude temedde de chapantati million khalisa dollar de abdul aziz mofti tawbe tumi o mofti dum ko cagal lidi to lidi senegal jaloma hande o sapera pompien be kolleri bilan ko faati e maybe accident yi ko faati e magala touba be kolleri nyalawma hande o ko fuddi limede e maybe njare sapu yidi do neddo to lidi mali sumaila sisi ko dahanoro kene wona libbi jeegom joni o pitama ha labi e oro saha joni mo tawe e deram tigi kene la lakitaare to lidi cote d'ivoire commission cdao nana joki kay dogde koyle jam to lidi cote d'ivoire no jam e kisalan bele sumgoji dine bada e do jam e kisalan to lidi guinee conakry man kale ruma jarribo saydu delan jallo woni oro saha joni e bundi ruma makko jarribo to lidi ko to non chatala fmi holliri tigi yaltini enveloppe tekkudo no fewi ngam yidde balidde no gas jetati leydi e ndere windere hen no gas liti ko tawate ko ndere dongre afrika kabru dola ji dentudi amerika ko nyalawma alarba hande o woni tigi kuccundiral ayawa habrinde woni fasa fasa bedo dido taw ko bitedo mike pence ko cukko horejo leydi ko horje donald trump no wondude e odona bitedo wondude e kamala anis taw kadi kanyum woni cukko zobaydan to lady france lady flamme lady france be kolleri tigi be ngam badi commande sappo didi avion de guerre le hinde rafala bismillah mon kitki hotondirte joni janyuden بشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بتاك جام غوندادو هونو حميدو سو تاوتيدو تو ليدي فرنسا جيتيندو دو وولانغو غو كو بي دوتيدو Haruna so ko bi duttido Huraya so ko bi duttido Abu Yero so burdo lolide galala ko banuma gorko duttido Saidu Yero so to ngijilono ko banuma gorko duttido Samba Umar so to nokchoto ko banum gorko duttido ebe ngullo dendangal bandirabe sehilabe hoddibe heddibe kala tawtebe to ngijilon to sadila to nokchoto to magama to nuadibu ha to bandirabe ngoni kala ustare nene mabbe hen bangi bandibe debbo hen bangi bietenodo Aminata Umar so non burno lolide ko binta ko hecci hanki o hawrela jalla to nokshot ko dono yaltri aduna ko duubi chapande jeedidi e duubi jeegom eden bietan yo Allah yurmo ya foma harnamo aljanna kanko eden dangal maybe julbe kala siftindi on non yettini do wulango woko bi yiko bitedo Hamidou so tawtedo to leydi France batake tintinde e batake siftinde umorade e cherno jibiso Umarade e batake tintinde e siftinde umarade e cherno GBC ko lasrari yanke bawdo golle mumma ko malado wune jabanado duwa cherno GBC ko bawdo inde Allah gandudo ledde cherno GBC ko witti yanke ko safri yanke safruji finatawa cherno GBC ko bawdo golle mum labdo redu malado wune cherno
no GBC hutorto ko to bangé lasraari taw kadi omo yaadina hen ledde omo jogi ledde non e fannuji didi hen fannu goto to tawi a hutrima den ledde fodde sappo yitati lafine certa ema alaba omo jogi fannu goddo kadi so tawi am hutrima den ledde fodde sappo yena ya rafi ena yalta ema alaba kanko cerno GBC non omo safra dendangal rafiji ko wayno rewbe wondube e laaji muslim e rewbe deedi tujjoji e rewbe kadi wondube ronkube sowade e kala saha kadi deedi guttoji wondube e kista fibroma ndogam city e rafiji kewdi goddi omo safra kadi ustorabe ngora gujji pibe e lecce e fidabe e worbe wondube e maniyu ngala mani e be maniyu mena sellani kala omo safra jomum ha sella cerno GBC ko bawdo listikaram so tawi on natondiri o wadante listikara o halama hajuma fuf halaba ha cikka mato ko onon njoddi so tawi kay omo wawi safrudema walla omo wawi humtude hajuma o humta hajuma hano hanitini cerno GBC ne andina dendangal bandiraɓe wonde base makko tawate koto nakshot so tawi ari ha to marché netete so tawi a noddi 48 62 4 54 07 ma hawre cerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ma hawre cerno Alassane Sy ɓeɗon a ɗiɗo ko miñiraɓe makko ko almuɓe makko tawateɓe to base ɗo kanko cerno GBC non o jooɗaki e kala saha koye jilluji makko woni e oɗo saha joni o tawate koto nder leydi Mali kala jiɗɗo heɓde mo to banggue téléphone to leydi Mali ko 77 08 52 36 so tawi noon ko yimɓe heɓde mo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno GBC ene wiya en mbadden dando faade makko neki kala kimin ji e jungo maɗa min tadi sikke wala en gorko kala mo duwaninoɗa mo gaɗanoɗa ñagude Allah momin ji min tawi sikke wala hen hayo bela yoro mi dani bela hayo bela ko ɓatake ummorade e docteur Djibisso. Docteur Djibisso le grand guérisseur kol wittiyanke safriyanke safruji fina tawa docteur Djibisso kollaɓɗo redu malaɗo wuni docteur Djibisso ne safra raviji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kista fibroma ndogam sitta wonduɓe e infection ngaji e worɓe usraɓe goragu wonduɓe asmo diabete tension e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djibisso ne andina dendangal kilineɓe mum ma tawateɓe to lappolpolol dande mayo ɓe leydi Mauritanie ɓe leydi Sénégal wonde oɗo saha joni ha to leydi Mali wonde ñalawma hande o omo tawe to base makko e nder galle makko to Kidira tawa kadi waɗɗani juma makko ka waɗɗani kadi galle maire mo Kidira docteur Djibisso le grand guérisseur omo andina kadi dendangal bandiraɓe wonde base makko pattam limi joni tawe to jum so tawi ari ha to jum ɗo to radio gatamare sa gabbi ha to troisiéme étage ma tawɗon base makko pattam limijo tawa kadi waɗɗani gar bisuji Dakar dam dikka docteur Djibisso ne andina bandiraɓe oɗo saha joni base makko gonnoɗo to Dakar to legal bitegal Dalifor on base noon e ñalawma hanki fay hande base o eggi ummima to Dalifor o fati to legal bitegal Kira Massara Sara pharmacie Biram Li waɗɗani juma Imam Gueye kala ƴettuɗo taxi bawɗo wonde kala sa wi are Biram Li ma adde ha jiya tableji mawɗi ene winda hen le grand guérisseur docteur Djibisso e rafiji kewɗi ɗo safrata docteur Djibisso noon kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde mbatta ko 77 244 92 28 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla kadi so tawi ko yidɓe hebbino bangue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ko numéro makko WhatsApp leydi Mali docteur Djibisso le grand guérisseur ene wi on safroyade ɓuuri safroyede Burujimon e Bengal Pular Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musibe teddube den gone azarba jeedidi lewru yarkoma hitande ujunnaaji didi enogas kabruuji mene demgal pulaare soto he ko musidde mon seyil mon Ghali Abuba hono non birunde ne gardindi kabruuji men ko to leedi Mauritanie pudaden la moleedi ndi damtinaaki e oro saha joni be nandari be ciringini be damtinaaki yitude de do copreje kewde ne feewi tawa ko le devisa etrangere woni kadi khalisa tagal leedi hinde dollar on khalis non ko kewde ne feewi tawa kadi ko tumaada Mohamed wala Abdul Aziz gonnodo hore joli ndi ine moftiduma tagal leedi tagal non de be puddi heptude makko fodde milliardoji nogas tawa ko khalisa uguya e oro saha joni yidde mabbe ko wawde andude kay de don kabbe didi butti no feewi wawde yitiduma den kabbe didi non hen taw ko dollar hen habbere wotere ko timmedde didi million taw ko khalisa dollar or khalis non ko libinabe kanyumen vestino el juude makko virsileedi Mauritanie e juude makko ngam rokkitede o don beteda Abdullahi Esunusi Abdullahi Esunusi ko gonnodo espion e saha lamu maral khadafi habbere didi berende non ko 33 million taw ko khalisa dollar ko arab leedi arabi saudite ko kanyum tigi buñnobe ngam yidde kay yobe kamno leedi qatar es kambe e leedi sudan man mabbe kala rokono ma 33 khalisa million e wiide jani tagadum dum non ko mbere be bawa hamnaade leedi qatar e sa kay qatar tekere surkarno hakunde qatar e leedi arabi saudite den copreje non den kabbe didi non sorinti hawra temmede didi 33 million taw ko khalisa dollar e odo sa joni halfinaabe ko faati riminaade pele makko kanko Mohamed wala Abdul Aziz nodo hore julidni koy dena copreje be ngoni yidde yitude ha joni ko lidi Mauritanie kedden rafi bitedo fièvre de la vallée de rift nana beedi jokkade kay e beedido kay ngebude e dara lidi hem tanko non o rafi non tiagal kay ande o fudi yitede ko to tagam o yara bani to bi te brakna fay hato asaba joni o matawe dara hoddoji di kala woni to hoddela sharqi e to hoddela galbi kala di don hoddoji kala e o do saha joni ko tietama hen fodde ujunnaaje kewde taw ko geloji puddi gelodi pudima yitede ene wondi odo na mborosam rafio non kun yimbe ko fudibe yitede ne gonde rafio be jettima sappo tato neddo rafio kari fudima yobade yimbe jettato gila non rafio feñi faade o saha joni la moleedi Mauritanie na darina dole mum ponno ngam yidde habade e falade kay caragol odo na mborosam e dara lidi he kala holirama non mboroso fudorto ko rabde gelodi soyta non o maraba yimbe non o rabita yimbe non ko tiagalde neddo nyaami tiwa ngeloba wala yari kosam ngeloba koy ngana sanga o wawata rabede o don rafi bitedo fièvre de la vallée du rift ha joni ko leedi Mauritanie kedden jagodo leedi ni kalfinaado ko faate gede justice woni gede nyaawoje o wadi no bulletin makko nyande altine bennudo do holliri non e dara dendangala kasoji leedi Mauritanie kalam o holliri dendangala uddaabe hen ko be ujunnaaji didi temedere chapande jeejudo e joyo prisonnier sokabe hen ujunere non hen ujunere chapande tato e tato holli tigi chuata o nyawede nana nanga e mbadi detention preventive woni be chuwa nyawede ujunere temedere chapande nayo ididu non ke ben non heddibe be ben nyaawama nan ton ko sokabe wadabe ko wite condamné o holli kadi halfinaabe ko faate nyaawoje e halfinaabe ko faate kasoji di kala dendini dole man kay yidde yurnitaade e yidde mojjitinde kay ngurnam ben witebe prisonnier ji sokabe e dara di nona kasoji kala mbere be kadi mbaa lutebe habbe wala integrem enra society o holli kadi pelle halfinaabe hagge ade mbadi no jilluji men enra kasoji di nokshot de kadi haato kasso mo elegam o holliri non wonde witebe kadi groupe parlementaire pour l'action humanitaire et sociale mbadi no jillu men enra maison d'arrêt mon nokshot be ji haato kasso mo daara na yimbe ji haato kasso rewbe tawte enra nokshot haato kasso sukabe woni kasso de minere fof be ji haato non ngam yewde ngurne meje yimbe be ngurdi tona be koleri kadi boyata ma rojoji batte a fede ender din kasoji tawadi na rajoji batte e medde ender din kasoji taw kadi ko faati e financement mum ko tatala bitengala punida kanyuma wadata financer dum ha joni ko leedi Mauritanie kedden police halfinaabe ko faati rewinaade pele tumaabe borjin golom galu leedi din be jabbi koyde mabbe non talata hanki o be jehi haato jere taw ko jere mahata mahande o do saha joni do bowal jangal ngal bowal non wonno tigi ko bowal woni terrain taw ko école des police
Moleydi Mauritanie wonno yodo saha joni wartande jeere e saha mo be jahat non be jadi ti neddo taw ko gomma ngalu battido Mohamed Wula Abdul Aziz gonno do hore lindi bitedo Mohamed Lemina Wula Boubati e dara bowal heno be tawi ene ma ha hen butkaaji kewdi no feewi wondude appartementaji den dangala butkaaji din appartementaji di kala ko yimbe taw ko battibe fami Mohamed Wula Abdul Aziz kanyime na jidi ha joni non dum non wadi tigi ko balle seeda tan non dum wadi tan ko balle seeda ciagal kayinde on jom ngalu de teba taw kadi ko battido Mohamed Wula Abdul Aziz kanko wula Boubati non inde makko kadi ene limta laabe kewdi limtindi e dara dossierji ha timti non e dara odo societe bitelo IPR IPR non ko societe ko faate awtawte do dara wuro Noadibum be kolleri non on societe kadi e odo sa joni sa laamu Mohamed Wula Abdul Aziz kalam o adda gede kewde ciagal yidi taw kadi o yobani duwan holeraba tigi duwan rama facture butto no feewi kon non kadi on a societe ene tuume tigi awde kay sa laamu Mohamed Wula Abdul Aziz fodde temedi de capande jeetati ujunere tonno liddi di dewa taw kadi ko awo ngon rawani lawol woni awo illegal e sahaabo horejo leydi Mohamed Wula Abdul Aziz artino leydi ndi ha joni kabruji men demgal pular senu mi mato leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paden halfinabe ko faten den ka e kisare ko ni ko be faabu woni ko ni ngoni tigi sapera pompien tawtebe ndara Touba e ko tari falnde mum kalam e gardo gola colonel Cheikh Tina nyalawma hande o be bayini communique mabbe tawa kadi ko bila mabbe gadano ko faati e accident ji blawol baddi e oro sa joni Touma gala Touba baddo nyalawma hankio be kolori tigi to nyalawma hande o be kolori ko fuddi maide ko fulli limde maybe mi accidentaji ko sappo ya njejudo neddo wasi hena fitano mum be kolidon temedere sappo tati accident la wol wadi fodde temedde nay chapande joy en yegomo yana neddo ganyima hena e wide Cheikh Tina holli kadim wonde koni ko be mako koni ko be faabo woni sapere pompier be madi temedere chapande jenay e jedidi intervention ha joni ko leedi Senegal kedden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagodo kalfinado ko faate cellal ade kanko e golidi mako be badi no be kiwade kala suba kaso huccinderde e besngo leedi ndi andinde dum en kayto wodo rafi coronavirus yarata nyalawma e sakala saham be kolleri nona e der waktuji no gas en ye benuri ko ujunere chapande nayo e jido neddo tumonobe ko filabe coronavirus ambala holkiso e dera holkiso enon chapanta to e tato e mabbe tawama e jati ko filabe dum non to betama to bangi pourcentage en holire der temdere he kalam en 3.17% ko filabe e dera ben non chapanta to e tato en sappo ko contact civi hen jeejidugo ka importe woni tube ciagal leedi hen sappo jeego mo heddi be don ko ka communautaire woni tigi hoccube rafio taw ganda to be jetti rafio be kolleri kadi e der be cellano be hen chapande jeego mo edido testament negative woni kepti cellal men hano ha nit ni parti galleji men neddo goto kadi hawre lajal yimbe nayo e der be cellano be tampine fi ma ballite to bangue fofango be kolleri don tuggi ko rafio naati leedi Senegal gila 2 mars faari nyalawma hande o leedi Senegal en yare sappo ju ujunere tem dira chapane jidi dana yoneddo winditibe doggola kona e der mabbe non hen sappo ya didi ujunere temedde jenay chapane jenay en yetoro kepti kelal men hano hanit ni temetere sappo tato e mabbe kawrino hen la jale odo sa joni ko ujunere temedde jetati e chapane jego ma jidom nana keddi e juude safrobe ha joni ko leedi Senegal kedden jen ha to wite soboya soboya ne tawendra falde nyoro endra leedi Senegal konin ko be faggudu non woni duwan tawal finabe diwano be kolleri tigi be pawi juude mambe marsindis kewdo ne fi mo hinde drokom ene won marsindis non tawane Sudan ender ladde sarangodo wuro witengo kera sosere wadani kero leedi gammim endra komina mo funjunyo drogo non be kolleri tigi faano koto kawlaka dina kolliji non be kolliri ko kolliji jenay hena kuli kala ko kilo ni hen kuli kala ko noga se joyi kilo dina kuliji non holrama ko temeji de noga se joyi kilo kanji kala dik sodi kawri mi garu majji non gi me ha temetati e fecere million woni ha sappo tati woni 13,500,000 francs CFA ko dum woni jarum o non a drok mo kambe ko nin ko be duana be keptim ha joni ko on fannu kedenen ko nin ko be fagudum woni duana be falde kafinin be hinde brigade de mobile be medi kambe be kolori be pawi jodi mabbe
e ina tonat medicament taw kadi ko medicament contrefaçon woni ledde medicament ji de dewani lawol contrefaçon e ndara kafirina e ndara kafirina ko don tigibe tebi dum tagal non debbe sorbina ka wande camion goto rimdi marchandise ha yewta ko medicament ji di mojjani ko don tigibe mbawi tufade camion be mbawi ridde mo be juki mo tigi haa dogi on nati e bakereewlo final be tayma ko ton taw ko marchandise a medicament ji di mojjani e odo saha jonne ko lira madina medicament ji jar mumene gime ha 18 million 577 000 francs CFA koto yombal paden to yombal non ko hulbini hamni wadi ton ko hamni wadi ton saka sakata gorko goto jarno de dubi chapantadi e jeegom wasi fitande mum e hare o mo habanno non saha kadi o habanno kamo habanno non jobi do fitande makko heliti gi ko butelan yetti heltinde butel non ko de butel ko nangi jungu mum ro fi dum e redu makko don wasi fitande makko hollirama non jobi do fitande makko harande non ko cagal kaynde on yinno hujjude telephone makko yiddi heftude telephone makko o darti ko don tigi ngonti hare yetti butel non heli butel bawi rofde e makko yobi fitane makko dum nan ko wadi tigi ko to legal bitengal yembel to legal yembel taw kadi ko legal e ndara yembel to be biata legal aynu maadi ko to yembel bangi rewom kanko baso fitano yar dubi chapantati e jeegom o wetno ko el adji njay ha joni kabruuji men demgal pulaa senu mima to leedi senegal ko to leedi mali padena tiagal non joni kene wala lebbi jeegom de sumayla 6 non taw kadi ko mawdo landaji lunda wite ka li rd gonnodo kay sumayla 6 biftinodo lebbi jeegom joni kene tawam e juude taw ko juude wad boni be biftinobe be hopitama ha labi non hopitama ha labi gila jamma hangi taw hopitama ha labi kanko non ko gila lewru marso o biftino o noti ko juude wada boni be de hopitama non o yidi tigi arde ko to wuro gawo to gawo non nyalawma hande o non holirama yimbe hewbe nanan dari yeso galle makko hiti be njihi haato bowal lari diwoje heddibe kadi njihi haato siege makko to fofna haato cabinet makko to ngam jabaade mum e holude weltade mum ni feltare mum ni feccude makko weltale tagal kayam goppirgol makko kanko sumayla sisi non woppita ko debbo goto farese naaje taw ko debbo farese naajo biete do sofi petronen biftano gila 2016 on duubi nay hande ko wonno e juude wad boni be goppita non ko mbadi gostindiral tagal kayne laamu leedi ndi o do saha joni fellidno kay woppude kene giime ha temedere kene buda temedere sagata ko jiya distance ko nobe de goppita e mbadi gostindiral ko dum saabi non ha sumayla 6e wondude o do debbo biteedo sofi petronen habe mbawi woppitede hena ha joni ko leedi malike denen janguuji wadoje jamburebe ne jokki wadde ha joni der hakkunde leedi mali jamma jeegom ni weta jeedi woni jamma beddo lewru gonde ndu jamma beddo do ko sagataabe jogibe ha teddi kanyumen tigi ngane gello gurela to sel biite ngel kerwen be nyane gurel ngel non kerwen tawe sara korom de be nyani e wurgo non be mbawi tigi fellundirde felludon fodde kena won waktu timmudo pelundiral hakkunde mabbe e yimbe wurgo hay goto yobaki fitar mayani hen kono hollama be duppi kodande kewde no feewi be jaadi kadi e daabeje kewde nay e gelodi e bani be tawno do be jaadi hen be njobima kadi pittali be bari nay kewdi e gelodi kewdi calinodi yaade be ndose mo en kure ngam hollude mette mabbe kadi e yidde bondidi e sabotade yimbe wurgo ha joni ko yi leedi mali kedo den jamma beddo do ne ko militaire uji tati mbaramba yimbe basi pittali men sanga kay sara ngodo sara koro e ndera hakkunde leedi ndi ko wada bonibe non taw kadi be yane mabbe taw kadi wadani kerol hakkunde mabbe e leedi Burkina Faso to base militaire to wite brigade pelo woni brigade wulo fulbe ko ton tigi nyangu wadi sanga 20h sanga 11h jamma ha joni kabruuji men e demgal pular seno mi mato leydi mali ko to leydi cote d'ivoire palena oro saha mo kalten cete taw ko cete ndedo balle kala cete cdao nulabe kam yidde dogde koyde jamno jam e kisal kay mbele subngoji ne mbada e dow jam e kisal e ndara leydi cote d'ivoire tagal non de bi joddi e alsana dramani wata hore jo leydi ni be mbawi joddade kay e jagorde kewde be joddi ma kadi ardibe institution ngaji ko wayno halfinabe ko fati e subngoji be mbawi kadi joddade e yoga e mbiriji
ko lunda ngembinibe ngam yidde ardaade leydi ndin be njoddima kadi e yimbe taw ko landaaji bawrugol ko wayno yimbe jeyaabe e kaado landa wiite kam RHDP mbaawi kadi joddade e yimbe landaaji lunda ko wayno PDCI e landaaji kewdi caggal ɗum noon e oɗo sahaa joni noon ɓe ɗon taw ko lundiyankoɓe kolliri tigi e oɗo sahaa joni kaldigal wawata wadde tan ko nde kenditatiri Alassane Dramani watara sala ha laaɓi itte kay ha laaɓa kadi sini te ardi halfinaɓe ko fati e sumgoji mbi mbayle en ko wayno kadi liste uji électoral liste uji ɗi kadi mbatte liste uji goɗɗi mbaɗe dendagal kadi haɗaɓe artude leydi ndin ko wayno Alassane ko wayno oɗo biteɗo Guillaume Soro e ko wayno Laurent Gbagbo haɗaɓe artude leydi ndin kañumen foof mbawa artude leydi men hano hanirta ni so tawi kay ko koyɗe jamɓe jiɗi ko ɗum woni ko lundiyankoɓeɓe ha tengti e Pascal Affine Guessa ko ɗum woni koɓe kaali DL ɓe noon wiiteɓe CDDDO ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Guinée paɗen Sili Dalan Diallo tawteɗo e oɗo saaha joni e mundi bunni ruma mum jarribo sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi tijjani ñande sappo jeetati lewru gonɗen ɗum o fuɗɗima tourné makko noon woni yaademo e ndera leydi he o yii to wiite Guinée Forêt Thier o yii ha to wiite Haute Guinée o ari kadi o yii ha to yettima to wiite Fouta o yii kadi ha to Basse Guinée to Basse Guinée Sili Dalan Diallo noon e kala nokku to ari o seeɗani haalde kay e oɗo saaha kala wonde Alpha Condé woni tigi fecci leydi ndi Alpha Condé kadi fecci ɓesngu leydi ndi kala koto catala bitegal FMI woni tigi fond monétaire international ɓe cuuti enveloppe tekkuɗo no fewi ngam yidde wallidde leyɗele kay e oɗo saaha joni diccidi coppe mumen sababu kay crise e oɗo saaha joni taw ko crise coptudinɗo woni crise mondial mo windere nde kala woni caggal nde oɗo rafi biteɗo COVID-19 yiiɗi windere nde ɓe jaltini enveloppe tekkuɗo noon on enveloppe noon ko yidde wallidde fodde nogas jeetato leydi tawateɗi e nder duunde Adama hen taw kadi e ndera ɗen nogas jeetati leydi hen nogas ɗiɗi leydi leyɗele tawate koye ndera dongre Afrique koto dowla koto lewlaji koto leydi Kenya paɗenen docteur eɓe ɗiɗo noon kana docteur eɓe ɗiɗo kuwanaɓe taw ko biftanoɓe gila 2019 e nder leydi Kenya hollirama tigui wonde ɓe goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗenen caggal nde Donald Trump hoorejo leydi ndi huccodirno kay e oɗo mo ɗafdirta leful laamu ho biyeteɗo Zobeydan caggal kayne ɓe kuccodirno ko fati e face à face mabɓe yaw habrude kene walla joni yontere tawa kadi jeeya koye ruma jarribo gam sumgoji hoorejo leydi tijjaɗi ñande tati lewru novembre daratondu ɗum ñalawma alarba hande o noon alarba hande o noon hoɗorama tigui face à face waɗata ko hakkude ɓe ɗiɗo taw ko cukko hoorejo mumni kala cukko hoorejo muma hono oɗo biyeteɗo Mike Pence on ko cukko hoorejo leydi ɗi cukko Donald Trump kañum waddata face à face makko noon e oɗo biteɗo Kamala Henry tawa kadi ko debbo on woni noon cukko Zobeydan tawa kadi ko kañuma woni sénatrice Californie o meɗino kadi wonde procureur général mo Californie ha joni ko dowlaji dentuɗi ko kamɓe ɗiɗo mbaddata face à face woni tigui kuccammaɓe hollirama noon wonde sondage uji kewɗi e oɗo saaha joni ne kollira ha joni wonde ko Zobeydan kañum heedi yesso to banggue sondage uji kañum heɓata polgo Donald Trump noon e oɗo saaha joni caggal nde yalti hôpital nde wondi rafi coronavirus omo tawe tigui to Maison Blanche kono tigui wawata yaade hay nokku wawata wadde ruma jarribe makko koye ndera galle danejo ko toon tigui o woni to dowlaji dendude Amérique ha joni chef d'état major Amérique naɓe e oɗo saaha joni kañum tawa kañum e hoore mum ene wondi e broso coronavirus e oɗo saaha joni omo tawe tigui ala quarantaine woni ko joñaɗo koto leydi France paɗen leydi France noon holliri wonde ɓe mbaɗi commande sappo e ɗiɗi avion militaire tawa ko avion ngaji ɗi guerre ɗi hinde rafale gam yidde sembitinde yimɓe ɓeydude sembe kuninkoɓe mabɓe koto leydi koto nde prix nobel de la paix hono oɗo hitande hikka nde noon kore oɓe jiɗi kewi prix nobel de paix tawa kadi ko prix nobel de chimie ko rewɓe jiɗo keeɓi ɗum hitande hikka nde prix nobel o noon chimie ko debbo hen debbo goto ko farace najo biteɗo Emmanuel Charpentier e Amérique najo biteɗo Jennifer Dounda ko ɓeɗo ɗiɗo keeɓi ɗon prix tawa kadi kamɓe jiɗo kala ɓe jaari ko fannu ko wiite génétique ɓe mbaɗi noon golle pattam limiji golle kulɓeniɗe ɓe mbaɗi ɗum noon eko fati e waylude kay jeuneuji yimɓe musibɓe tedduɓe gassi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko tongo jon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba Kerki Malaki Diam yo jaam Allah jogomi jogo on Thank you.